Ashura ko e kewuji islamiyankoje jeya. O kewo ina mawnine e nyalde sapabere e lewru goburu hitande julbi. To tawi Ashura ina jogi firmudum laptungo e nder l'islam do e Senegal nde nyalande ina yaadi e aadaji jamma sappo jofni sappo e gonde pijirloji ina mbade. Gila nyalawma be sukabi caggal nde ɓe tiri bawɗi maɓɓi e puɗɗuto hongude. So hiri sukabe mawbe kala jalta e kewal e dow laabi e be konga e be njima. Yaguba Gassama lollirde DJ Gas ina artana en seeda e ɗi pijirloji. Ko cosaan men ɗum jogla gila dawa dow ɗo tawa rewɓe ɓe ɓe ɓorno comci worɓe worɓe ɓorno comci rewɓe ɗum machallah ɗum ɗon firnirde ko goga ko jammo gandanɗa hoorema poɗɗo rewede Allah wayit ko jammo gandanɗa hoorema cosaan par ce que mamre amen idana hol wiyaɗum ni si jamma retti longere a hippi hen ɗum ɗo sa fini tawɗa ha longere yeehi ko ɗum ɗo ɗum fof cosaan jeeya quoi pijirde e final vraiment eti ina wurtira cosaan ina wurtira aada te kala ko wurtinta aada ɗum no moƴƴi ha maayi vraiment ɗum kadi mi yiɗa e leydi ndi. Ramatoulaye Gning holli en hayso tawi o worɓe ɓornoto comci rewɓe ni mbatto comci worɓe ko jeyaka e diine l'islam ko ɗum aada e ndi leydi. Tajabon sunu culture la quoi. Tajabon ko e pinal amen jeeya min jafondirat hakkeji hakkunde amen. Aɗa yiya noon rewɓe ina ɓorni comci worɓe walla worɓe ina ɓorni comci rewɓe kono ɗum wona diine ko pinal tan ko pijirloji e ñamdu lacciri mum ha haara ñaago Allah tawede mo wuuri. Ko e ɗi pijirloji e baggi lappoji sukaɓe ngal ɗo legal Ngor ɗo e Dakar kirata ha jenga. O aada mbo Senegal herori no herori ni waddi kiraɗi lacciri e oɗo jamma Ashura ina yaaji ne feewi sanni e nder leydi ndi.